fotaani lappude kay debbo fotaani heyɗinde debbo fotaani helsinde kay debbo foti ko toppitaade debbo waɗa cakkaŋŋe daande he yimɓe ngona yeɓde ɗum o wona e faamraade ɗum kono fotaani lappude dewgal wona jogogal dewgal wona basal dewgal ko gille fodore tasmunuji kumangal ñande henni faaɓi joni e kumal Mamadou Bouba ɗon miijetaji ceergal dewgal ala belgal fof ɗum ko muñodiral won jogiiɓe mbawana dewgal won wasɓe wawanɓe dewgal dewgal ina wela rabbiɗo no kini hinol to mesgo sarajude kine gaccugol dewgal ina metta juute yaajo jengol janggo e jammon tele joni dewgal ko ayibaji nde ceergal joni dugoni goto fof yo moftat sirruji min to dewgal e sahaji garoji gati hoko waylo ɗon jammuji koye suudu woni dewgal oto meñnen ɗum e boowal mbayen mbayi suudu ko mum ko suurare boowal ko mum ko wirtare kal wirtare jibin tan ko firtare rewɓe nandirta koye cuuɗi ko nana e beeñi woni hiro mardirde jamma so meeti andata toɗɗina lamma won ñalloɓe aybodirde jamma mbala famodirde gati soodi ngeloɓe ko tusani kono wona wassani won resdirɓe jiyodiraji won resdirɓe jiɗodiraji won resdirɓe gañodiraji ko Allah foti pirto wodani yummo jaɓa fama salo in wottaji kam goɓe calo wonen saɓe nanodire dewgal ƴe foti ɓe resdirde garda luural wadde dewgal ko gille fodore to asbunuji kumangal kono wona jogogal walla basal jogoɗo dewgal Jalliis jede baay gorko muɗum ambim so a wiya tanglid gorko fotani wettindade debbo fotani haydinde debbo fotani moɓɓin wonki debbo fotani holnude kay debbo fotani ƴattade debbo foti ko toppitade debbo waɗa cakkanŋe dande he yimɓe gona yeɓde ɗum wona e fanorade ɗum ɗani ɗani no ɗani min gati joɓato soɗon mbawi jogade so arti ko joɗade amin mbawi jogade garata mucceta amin mbawi jogade so falata kono piiña amin mbawi jogade baay gorko mum so wawi a tangle lamgel tanti lelamgel tantati lelamgel tantati lelamgel min tan jengel mbim jeewe ala ko mo dendu ala mo dendinani ala mo ñamlirani ala mo taylirani ala mo luɓirani jemmem ɗo fof koko wujji kono somi tini mbeeja walla somi tini maara walla somi tini kersa ɗani no ɗani min gaddi beɗel kañum soɗon mbawi jogade so arti ko joɗade amin mbawi jogade so garata muccata amin mbawi jogade so falata kono ɓeeña amin mbawi jogade
gurdam ina sewi noon ndiyam ina waɗa sahaaji famɗano ndiyam gurdam ko yaadu mbaadi jam yawru jam jam mbiyam Allah jippinɗon ma peeñ lowma kala ñeeñi ɗon tan ɓa Jime ɓoɗɗi honduɓe koppi mbiɗa yiyama wonoɓe coggi haa ɓoytaji ɓeydaji coppi goɗɗi ɓeydi haa wi dakkono joom yeesam ɗi maayi pat ƴeɗo taw hay sino ko waadere gurdamam ko taadere mbeɗa ñolino ɓootere leelani koltimi loj jitamɗe moƴƴi coy mbaɗɗum gurdam mum yo boy ɗeɗum wital ma hoy ala fo no wata galano wonta baasde hay baasde no wonta gala min ƴeewe ala fo no wata e jeggis ala fo no wata yo bayil ala fo no wata e ala fo no wata ɗanɗannojo dani pindine min dardi joɓajo sonontaji dani sarde ko joɗaɗo amin mbawi joɗani garata mo joɗa amin mbawi joɗani falata kono